أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جنتك جنة الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow ɓure makko e teddule makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. O alaa hawtidaaɗo e ɗum, o alaa yeruujo e muuɗum. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, nuliraaɗo goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden fow. Alaa e moƴƴere si wonaa o tindinii en nden moƴƴere, o rerɗinii en e waɗugol nde. Alaa e bone si wonaa o rentinii en e on bone. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow, e sahaaba ɓen fow, yo juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi diin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, en jokkito darsu meɗen on ka tafsir e Suratu Nisa. Yewtere meɗen nden e darsu feƴƴuɗo on hino joofuno e ko yowondiri e ñaawooje fii sonnaaɓe ɓen. Nde tawnoo Allah subhanahu wa ta'ala o tagi neɗɗanke on, o waɗi mo noone ɗiɗi. O waɗi gorko e sonnaajo. O waɗi e sunna kawniya makko on kanko Allah. Ɓee ɗoo ɗiɗo wuuridata. Hay gooto e maɓɓe ngurndan mun ɗan moƴƴata si wonaa wondude e mo, wondude e oya. E no Allah non waɗiri ɓee ɗoo non ɗiɗo, wonaa ɓe tagudi gooti, naa ɓe mbaadi wootiri. Ka kene, ka yer ko yitere nden yi'ata kon, ko ɓe gootum. Kono ka haqiiqa, ɓe serti. Allah wi'i, "Wa laysa dhakaru kal untha." Gorko on no serti e sonnaajo on. Ɓe serti doole ɓanndu, ɓe serti doole haqqille, ɓe serti seeɓugol yitere, yani yi'ugol piiji ɗin hara hiɗi fokkiti tun. Ɓe serti piiji buy. Allah subhanahu wa ta'ala on, o waɗi ko gorko on woni jogotooɗo hoore laawol ngol. Sonnaajo on iwtira ɓaawo. Kono e hoore ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi sariyaaji hakkunde maɓɓe. Sariyaaji gila no ɓe wondirta non, no ɓe yiidirta non, yani no ɓe wonirta non e relation. Sariya muɗum no waali, no desal wonirta non hakkunde maɓɓe. Si woni desal woni ñaawoore no ɓe wondirta non kadi hakkundeeji maɓɓe. Fewndo ka weli ɗon, e si tawi kadi nguli kin ari, yeddondiral ari, Allah subhanahu wa ta'ala on no yewti fof muɗum hino laɓɓini. O wi, "Ma farratna fil kitabi min shay." Min accaali hay e huunde e deftere men, si wonaa min feññini ɗum ton. Allah tedduɗo towɗo on o wi'i, "Wa in imra'atun," si woni sonnaajo, "khafat," huli, "min ba'liha," immorde e moodibbo makko on, genndo makko on, "nushuzan," townintinaare. An-nushuzu huwa al-irtifa'u. Won Allah wi'i non ka Suratul Baqara, "Wanzur ila al-'idhami kayfa nunshizuha," ay kayfa narfa'uha. O wi'i e ngol cortewol ɗo tigi, "Wallati takhafuna nushuzahunna, ay irtifa'ahunna alaykum." Ƴaggere townintino iwa ka haani wonde ɗon, yowoyo dow ɗon. Ɗum no wona e gorko on, no wona e sonnaajo on. Haray buy no sikka nushuz ko e sonnaajo on tun, no wona e gorko on kadi. Sabu an gorko on hiɗa waɗi, ɗa waɗana keerol. No woodi ka haanuɗa haaɗude. Si tun a feƴƴi ɗon, haray a waɗi nushuz. Haray a waɗi nushuz. Allah wi, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Wuuride e sonna ɓen e no moƴƴiri. Si a yawti ko moƴƴi kon tun, haray a waɗi nushuz. Nde tawno non ɗum waɗay e gorko on, Allah wi si woni sonnaajo on so'i ɗum, woni waɗi feeñi ko laaɓi pos, ma ɗum o yi'i maandeeji mum fokkiti, hay si feeñal taw kono fokkiti, aw i'radan, ma ɗum ɗurnande, huccugol e makko kanko sonnaajo on. Ko ɗum woni añugol mo. Ko gottale ɗiɗo, ko imma gorko on woni townintinike e hoore sonnaajo on, woni mo e tooñugol, ɗuyta haqqeeji makko, waɗa mo njaggu. Ma ɗum gorko on alaa mo e waɗde ɗum ɗon, kono o hucci e makko. Jooni fayda sago makko na hay yo arka makko ton. So woni o ari, haala fayda ko ɗum ni alaa. Fayda hay o ñaamata so ari. So innama heno ñaamitoyo mo haari. Warugol tun yeru taw wonu araali. Subaka salminaama tun, hay so ko wowɗo weetorde, o ƴetti kaftaano makko, o yalti o yahi. I'raad waɗi, ɗurnagol sonnaajo on ari, waɗi. Allah wi gootel e ɗiɗo kala ko sonnaajo on woni ko huli e telemma moodi muɗum, honno woni lekki kin? Ko yo darto, ɓe waawa galaaɗi, en huwwondiray, taway ko mi lasili, ko e ɓura ko marsata, nano. Allah wi ko ɓe moƴƴin, ko ɓe moƴƴintin hakkundeeji maɓɓe. O wi, "Fala junaha alayhima," bakkatu ala e hoore maɓɓe kamɓe ɗiɗo non, gorko on wo, sonnaajo on wo, "an yusliha," nde ɓe moƴƴintinta, "baynahuma," hakkunde maɓɓe, "sulhan," moƴƴintinande. Noone moƴƴintinande nden, Allah feññinaali nde. Yani, o wi'aali o noone ɗo, ma o noone ɗa. O wi moƴƴintinande. Ɗum ɗon no holli wondema kala noone no ɓe moƴƴintiniri hakkundeeji maɓɓe. Hara na e hoore yeddugol Allah taban. Haray e hino selli. Sariya on no jaɓani ɓe hakkunde maɓɓe. O aya ɗo, karamokooɓe buy wi ko e Sawda bintu Zam'a, sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo ɓe resuno ɓaawo Khadija radiyallahu anha feƴƴinde. Ɓe wi ko e on sonnaajo, hakkunde makko e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o aya ɗo woni ko tippi. Ko e ton ko Nulaaɗo, ko neɗɗanke sifaajo meɗen mum. O weltoto, o seytinay. E o yiɗay, o añay, o fewtay, o huccay. Alhaaliiji ko heɓata en kon fof, alhaaliiji neɗɗankaaku heɓayno Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi si ñaawooje goo no ton, balɗe buyɗe ton a taway ko e Nulaaɗo tigi woni ko ɗe ari. Hadiis on himo selli ken, himo ka Sahihayn. Kanko ɓe tafsir ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yahi wonde ko on qissa hakkunde maɓɓe ɗo woni sabu tippagol o aaya ɗo. Woɓɓe no addi qissa goo kadi. Luutondiral alaa hakkunde qissaaji ɗin, sabu aaya Qur'an no ara ñawnda problèmeji ɗiɗi tati, waɗuduɗi e saa'i gooto, hara acciraali. Aaya Qur'an ara ñawnda ɗin ɗum fof nde wootere. On qissa ko ɗum, woɓɓe wi'i ka fillagol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam neluno e Sawda accutugol mo. Kañum sonnaajo on taw ko townooɗo duuɓi Nulaaɗo resuno. E ko jeyanooɗo e naatuɓe Lislaam ko lawɗi, radiyallahu anha, o feruno, o yahi Habasha, o arti, kanko e moodi makko, yaaduno moodi makko hen kadi wonno julɗo, ɓe arti, moodi makko feƴƴini e nder wontugol ɓe Makka ɗon. Ka hitaande telen wakka 10ɓere, e ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nuleede, ko fewndo on sey Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam resi kañum sonnaajo on. O feri kadi Madina, kanko e Zayd wonno ko feridi e yamiroore Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam iwtiroy ɓaawo tawoy ɓe ton, ɓe wontidi ɗon kadi. Haa e saa'i, sonnaajo on ko towɗo duuɓi, e ɓay hewti saa'i e nder ngurndan maɓɓe ɗan, woɓɓe wi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli e makko, haray jonniti mo hoore makko. Taban hari o towi e duuɓi, tawi jooni fayda haaju makko ɗuuɗa e gorko, ko raɓɓiɗi kono non. Nulaaɗo neli ɗum e makko. Woɓɓe e fillayeeji muɗum, ɓe wi sonnaajo on hulu ta Nulaaɗo accutu mo. Yani o yi'i maandeeji ko hulɓinta mo ta Nulaaɗo hulu, yani huccu e makko. Kanko tigi o wi Nulaaɗo, e haray mi towi e duuɓi, haaju an ɗuuɗa e gorko. Ay non miɗo rerɗi wonugol ɓeyngu ma ka aljanna no mi woni ni ɓeyngu ma ka aduna ɗo. O wi'ay miɗo toro wota accitan. O wi mi okki ñalaande an nden Aisha. Nulaaɗo ko Aisha resuno ɓaawo resude mo. Ko Aisha woni sonnaajo tataɓo mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam resi on. Ko on woni o ɗuuri mo ɓe ɓurno kadi yiɗude on, ɗum kadi naa ko suuɗi. Sahaabaajo go lanndino ɓe, o wi Nulaaɗo ko hombo ɓurɗa yiɗude? Nulaaɗo maaki ko Aisha. O wi ka worɓe ɓe mi lanndi, Nulaaɗo maaki ko baaba makko. Ɓee ɗoo ɗiɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurno yiɗude. Sawda ko sonnaajo marnoɗo hakkil ƴoƴuɗo. Woni Nulaaɗo nuli e makko fii accitugol mo. Woni o so'u, o yi'i ɓay o fewndike alhaali mo o fewndi on. Himo anndi gorko ko gorko, himo anndi ko Alla waɗi e gorko kon. Si woni kanko hannde kadi o waawataa nootagol gorko on e faaleeji makko ɗin, no o faalirtee non, mo anndi ngayngu aray jooni ko automatique, huccugol aray jooni, hay si tooñe waɗataa. Kono ɓernde huccay. Si ɓernde hucci, haray no hula tawti accutu. Ten ni soti no newna waɗugol. Jooni non ɓay o faalaaka yahude, mo faalaa wonde e desal ngal, o wi o ɗaɓɓi no négociera. O wi Nulaaɗo haray mi torike ma ta accitan. Ñalaande an nden mi muññike ko waalata kon ka, mi okki Aisha. O ndaari mo Nulaaɗo ɓuri yiɗude on, o wi o okki on ɗon. Hay négociation heɓike ɗo moƴƴi. Ɗum ɗo ɓuri nun yo wonu e wi'ugol ko hannde hewti. A yejjiti ñalaande kaari. Fewndo kaari ɗum, fewndo huunde kaari waɗuno, fewndo huunde kaari waɗayno. Wallin ɗum ton, ɗum ko on sayno. On huunde kaari, kaari ko wanno fof, ko fii piiji goo kadi yo waɗu. Si woni yehi haa ɗin ɗon acci waɗude, maa ɗum ɗi ɗuytike, wayi wasi ɗi accay, goɗɗum goo kadi waɗay jooni, huunde kaari kadi waɗay jooni. Jooni no fii no daɗira ɗum ɗon, haray ko a ɗaɓɓuno négocier. Oɗo négociation makko on, o tippiti e haqqe makko. Haqqe desal ngal tigi, haqqe sonnaajo ara non e hoore modi makko, ko gorko on aru waala ka makko. Kanko kon non o muññi. O ƴetti ɗum kadi, o acci dale e Nulaaɗo, haa Nulaaɗo jiɓo on no gerdata. O wi, "He, mi okki ɗum ɗo Aisha." Mo anndi ko on Nulaaɗo ɓuri yiɗude. Nulaaɗo sallam jaɓi offre dokkal ngal o waɗi ngal, acci mo e desal. Acci mo ka desal hakkundeeji maɓɓe. Aaya Qur'aana on ari, yewtiri ni, si woni sonnaajo on huli telen ma moodi muɗum, townintinaare, yani tooñugol mo, bagol mo, njagga mo, maa ɗum o huli ɗurnagol moodi makko e makko, huccugol mo e makko, wayi wasi giggol ngol, hay si lannaali kono ɗuytike buy, kono o faalaaka non iwde e ngal desal ɗon, e ngon hoɗo ɗon, haray ko yo ndaar no moƴƴira. Allah wi'i, ella alaa e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kañum gorko on wo, kañum sonnaajo on wo, e yo ɓe moƴƴintin hakkundeeji maɓɓe, moƴƴintinande, nde ɓe haldi e muɗum wo. Hino wona no Sawda gerdi ɗo ni, radiyallahu anha. Hino wona ɓe serta. Ɗum kadi ko moƴƴintingol. Ɓay kon ɗon ɓuri yo ɓe wondu ɗon, ɓe tooñindira, oɗa waɗa, oɗa waɗa, yotto, ɓe heɓa moɓe maɓɓe ko Allah nanngoya ɗum ñande darngal. Hino wona sonnaajo on wona ɗon muñño, hay fii haray wayi wasi ɗuytike, kono o muññitora ɗum ɗon, o fanka ɗon, o munno, o faamina o renta. Ɗum kadi no waawi wonde. Nooneeji buy no wona. Ko mo ɓe, ko ɓe haldi e hoore muɗum wo, hay na e hoore yeddugol Allah, sariya no jaɓani ɓe wano aya on artino. Karamokooɓe tafsir ɓen, ko o maana ɗo yehi e aya on. Ibnu Kathir radiyallahu anhu, rahimahullah, o wi o annda luutondiral e firugol o aya. Konngol Ibn Abbas, Mujahid, Qatada, Al-Hasan Al-Basri, e ko wonaa ɓe ɗo, e karamokooɓe ɓen, min as-sahaba haa e tabi'ina en. E janngin ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe qira'at ɓen, ɓe janngi ɗo, "Fala junaha alayhima an yasalaha baynahuma sulha." Aslu kalima on yatasalaha. Ay, yani nde ɓe moƴƴintente hakkunde maɓɓe, oɗa tippitoy ɗum ɗa, oɗa wiya gasi mi jaɓinno, an kadi haray a muññoto ɗum ɗa. Sonaajo no wiide modi mum, e so tawi cergal waɗi ma hawreji goo ari, o hulita ɓe seedu, mo waawi wiide, "Yo mi muññike dépense o, mi dépense e hoore am, accan ka décence." So tawi mo marani ɗum hoore makko feere. Ma ɗum, mi ƴettani hoore am njoddi suudu, ma o ƴettani hoore am koltu, ma mi muññike argol waala ka an, accan ka desal. Ma ar ka an nde wootere e nder yontere nden, ma laabi ɗiɗi o lutti kon, mi hokki mo waɗu no faaliraɗa hakkunde ma e sonna ma hedditiiɓe. Ɗum ɗo fof ko noone e no négociirte. Allah wi, "Was-sulhu khayr." Moƴƴintingol ngol, ko ɗum woni ko moƴƴi kon. Yo ñeññine haa moƴƴa, desal ngal heddo, ko ɗum ɓuri moƴƴude, edi yo cergal ngal waɗu. Desal ngal, si tawi ko no moƴƴira ngal accira, kamɓe ɗiɗo no mo be maɓɓe ko faandi ko yo moƴƴu e hoore ko ɓe haldi kon, ko moƴƴere tun wonata ɓaawo ton. Moƴƴere tun wonata ɓaawo ton. So woni cergal ngal ari, battaneeji bonɗi wonde no ara e cergal ngal. E maɓɓe kamɓe ɗiɗo, no ara e ɓiɓɓe ɓen, no ara e famiiji ɗin, no ara e ɓiye ɗo fuu, mo be heɓa battane bonɗo e nder muɗum. Bi khilaf, so tawi ɓe moƴƴintini hakkundeeji maɓɓe, ɓiɓɓe ɓen hiwoto ɗon, ɓe reeno. Kon ko sonnaajo on muññoto ɗon haqqe mum, ɓay ko hasi kon, si ɗum ɗo waɗi, si moƴƴi tawi sonnaajo on cippitoto e haqqeeji mum goo. Ɗum ɗon jurotaako ɓiɓɓe ɓen hay huunde. Jurotaako famille on, musidal ngal hay e huunde. E wabittaali, ko moƴƴere tun woni nder ton. Allah wi, "Was-sulhu khayr." Moƴƴintingol ngol, ɗum ɗo woni ko moƴƴi. Ɗum ɗo non wonaa telen ma ɗum tun, kala hawre ka ari. Moƴƴintingol ngol, ko ɗum moƴƴi e diyo hawre nden acca ɗon haa lancoo. Sabu bone, ko bone rontinta. Moƴƴere, ko moƴƴere kadi pooɗata, ko moƴƴere rontinta. No hay sonnaajo o ɗaɓɓa négociation, o wiya o muññike haqqeeji makko goo, fii yo heddo ka desal, gorko on jaɓa. Yaha ɗon seeɗa tun, gorko on ndaarata moodi, oo ɗoo wakkili ko muññorgol nii, yo men wondu. E kan kadi, gasa ɓernde nden hoya. O firta kon ko ɓe haldi ɗon, o arta e no wonirnoo non, o wiya gasi mi jaɓi ko wiɗaa kon, kono jooni min mi waɗante ɗon, mi acci ɗon, wonde ɗo mi alaa ma cuttude. Ɗo fof no waawi wonde. Parce que neɗɗo ko ɓernde mari, wonaa hayre. Ɓernde so a ardanii nde façon ji goo no ton, nde hoyay. Si nde hoyii, nde waɗay ko nde wondunoo, nde wii nde waɗataa. So ni nde hoyii, nde waɗay ko nde wondunoo, nde wii nde waɗataa. Kono si wonii nde wondi, nde wii nde waɗataa, nde eɓɓii goɗɗum, a dartike, tawi on fotataa doole, on fotataa pouvoir, feere alaa, o feƴƴitay to de keerol. Hay sonnaaɓe ɓen, ko ɓe wattu ila e nde toɓɓere ɗo, a waawataa an e gorko maaɗa resindiron, gila ka marɗaa duuɓi 18, yaha haa heɓaa duuɓi 45 e dow ton, haɓɓitoɗaa, wondigal ngal wona e gootal. Ta haɓɓito ɗum, a haɓɓitike ko waawataa gasude. Neɗɗanke naa no Allah tagiri mo. An e hoore ma taw, so a ndaari an e hoore ma. Naa no wondirnoɗaa e moodi ma non e duuɓi arani ɗi wondirtaa e makko e duuɓi sakkitiiɗi. Nayewu si ari e ma, ɓanndu ndun haray ronki. Service ji buy ɗi waɗananoɗaa, ɗi waɗanaynoɗaa mo, jooni a tawi a waawataa waɗde. Hara naa salaare, naa mawnintinaare. Kono tawa a waawataa, hay eɓɓuɗaa waɗugol, wa'ataa wano waɗiraynoɗaa. Jooni si ɗum ɗon woni ɗuytike, ɗum ɗon le no mari ko battinta, batte muɗum on ɗuytotaako, ɗuytoto. Hara ko ma o tigi o considéra ɗiɗo fow, telen ma kañum sonnaajo on. Gorko on kañum kadi, na ya haɓɓito aduna on yaaray tournant gooto wano pineere tournirta. Wata gasirde non. Si woni hewti on saa'i ɗon, yi'u o e ɗiya duuɓi, yi'u mo e ɗin duuɓi, ɗiya duuɓi feƴƴinooɗi gila ka 18 haa ka 30, haa ka 35. Yi'u mo on saa'i ɗon, jogoɗaa jikke ɗen hakkundeeji mooɗon, jikke ko jikku moƴƴo. Annditanaa mo ɗum ton fewndo o waawuno. Annditanaa kanko waɗi hoore makko e o alhaali ɗo fewndo ɗo. Si ko sago makko o heddotono ka keccu makko. Kono ko ni Allah waɗiri en, en fuɗɗoto ko en heccuɗuɓe, yen yottoɗen e doole, yen haa hecciɗen kadi, yani nawyen, ronken. E haray mo bee maɓɓe ko yo eto ɗo fii no moƴƴira, hara o tigi haɓɓitaaki haqqe mum, ɗum fof, ɗum fof, ɗum fof ko ma o hetta ko. Wawata gasude. Anngal feere no ara, ronkere no ara. Wa uhdiratil anfusu shuh. Allah wi wa uhdirat, waɗaama. Al anfusu, e wonkiiji ɗin, ashuhha, ndeererankaaku. Ɗum ɗo ko illa, ko hollata ko wondema neɗɗanke on e nder desal, ngurndan ɗan ɗan wonata noone gooto, système gooto. Sabu Allah no waɗi e neɗɗanke reereɗugol. Ɗo o ndeererankaaku ɗo, noona e sonnaajo on, noona e gorko on. Kono ko ɓurata yahude ɗo, ko telemma gorko on, ɓaawo kanko woni jon doole. Kanko o mari doole ƴantugol haqqeeji makko ɗin fow. Sonnaajo on piiji gon ton o waawataa ƴantude, o alaa doole mum. Sonnaajo on ndeererankaaku muɗum, ko haqqe muɗum principal jon, waalugol ka makko. Ɗum ɗon sa fijiri, haray mo wakkili ko woni o. Antugol kulol Allah ɗuuɗata arde, daarugol jikke ɗuuɗata arde. Sa wattanaali la, mo wakkili waɗugol ko halkata mo bonna fii makko, sa fijiranii mo ɗum ɗon. Haqqille alaa no o miijitorta haa o reglira ɗum doy, si wonaa on mo Allah yurma. Ko ɗum ɗon non mo ɓe maɓɓe haani wa'ude, ko ardingol haqqil fii yo moƴƴu. Na dartagol gorko on wi'a en huuwondiray, ay ɓiɗo ko gasata. Ɓe anndita kadi wonande gorko ngurndan muɗum, doole makko ɗen, ngurndan makko ɗan no juuti ɓuri sonnaajo. Gorko yahay haa heɓa duuɓi 60, so tawi na nawnaare Allah jarribori mo, haray mo wondi e doole makko ɗen. Haqqille ɗen, faaleeji ɓanndu ndun fow hara no timmi e makko. Senngo dow ton fuɗɗoto ɗuytaade seeɗa seeɗa. Bi khilaf sonnaajo on, ka o heɓi 40, 45, haya ronkere nden fuɗɗike arde e makko. Jooni so a ƴetti 45 haa 60, duuɓi 15 no waali ɗon. Ɗum na balɗe seeɗa non. So a haɓɓitike e nder on saa'i ɗon ko tawata an a ronki, o gorko ɗo on wondira no wondino ɗon non ɓaawo. Waawataa gasude. A waawataa mo hunnande e programmeji makko e faaleeji makko ɗi fow. Allah non no yeetaade ma ɗo, wondema himo waɗi e wonkiiji ɗin reereɗugol. Neɗɗo no reereɗiri ni e ñaametee, mo yiɗi ñaamugol ɗo, ɗo ñaama o, ɗa ñaama o façon to. Accita ñaametee ɓurɗo welde, ƴetta ñaametee lammuɗo, fii yo yiltindir ñaameteeji. Ko ni o wa'i e faaleeji ɓanndu hedditi ɗin fow. Ɗum ɗon mo bee yo anndu ɗum. Ɗum ɗon non ko huunde nde sonnaajo ɗuuɗataa faamude. Huunde nde sonnaajo ɗuuɗataa faamude. Ko ɗum waɗi ɓe heɗoraali fii ta ɓe darto moodi maɓɓe si eɓɓii jombugol ɗimmo maa tataɓo. Wonde hay nayaɓo ɓe dartoto. Yani ɓe heɗaaki darsu fii ta ɓe waɗ ɗum. Ɓe janngaali binndi fii ta ɓe waɗu ɗum. Ɗum ɗon, on jarraboyɗo no tiiɗe e maɓɓe moƴƴa, tentinii hannde ɓen ɗo. Hara non ya anndu, o mo wonɗaa e dartaade ɗo, ko ko Allah waɗi e makko wonɗaa e dartaade. Ko jarrabuye ko Allah jarribori mo. A waawataa ittude ɗum, ko e tagu makko, yani ko e tagu ngun ɗum woni, no incorpora e makko. A waawataa ittude. Allah non yeetike ma ɗum. O wi'i mo waɗi e wonkii ndeererankaaku. Idan on ndeererankaaku neɗɗo ɗo naya ittu, ɗum ko haa eto géra ɗum hara o yawtaali keerol. A waawataa ittude. Sa etike ittugol, sa wattana a lutta e mum. Ko ɗum waɗi buy, moodi mum si eɓɓi jombugol ɗiɗaɓo, ko fuɗɗorta wi'ugol, ko honɗum mi mankinan ma. Hay o yetti ma ko mankinɗaa kon, a waawataa faamude. Hay o wowlan ma, a waawataa faamude. Hara le no manki, a waawataa timminde. Neɗɗo hay ko Allah waɗani ɗum ko himo yawi. Ko an neɗɗanke waɗanta mo kon ko wiyata ma hino timmi. Hara o wollima fenande. Sa wi non a dartoto ɗum non, tawi o ƴetti soobe, no wawi rewa ɗon, an ti taw yaha. On mo wonɗa darta, taw kanko woni arde ƴetta place ma on. Tawa ko an ɗaɓɓoyta no négocier fii no artira. Haray o tikki wonu, he wonu marɗo haqqil, o eto muktasab, yani keɓal ngal o jogii ngal, ngal ɗum taw o jogo ngal. Na yo o eto o yeeba ngal ɗum. Si moddi ma membini fii jombugol, na ya darto jombugol makko ngol. Ko ya eto no heddora e place ma ka wonɗa on. Etoɗa no giggol ngol ɓeydora. Etoɗa no accire ɗon, hara ndun hendu fof tun ɗon naɓaali ma. O wi, "Wa in tuhsinu," si woni on moƴƴini. Ɗo haray, no wi'irɗen ɗon, neɗɗanke on no tora, no nodda, e yo wonu fii no moƴƴira. Tentini kanko gorko on, sabu tawde kanko woni jogiiɗo doole. Na ya tewto sonnaajo e piiji ɗi o waɗata fow. Sa membini jombugol ɗiɗaɓo, sa wattanayi lange ɓeyngu ma on seeɗa. Haray ko a wonu an kadi vigilant, na ya won neɗɗo bulaw, ƴettowo konngol ɓe waɗa e balance. Ko wowla o, a décortiquay ɗum, fese fese noɗa ɗum, ko ɗum ɗo o faandi, ko ni o eɓɓiri, walli ɗum to. Sonnaajo fof nawlay. Ɓeyngu ma moƴƴata ha hewto sonnaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Anndi to wondema nene Aisha radiyallahu anha, ɓiɗɗo Abubakar Siddiq, ne'iɗo e ndun suudu, suudu ɓurndu moƴƴude e cuɓɓi, si wi suudu Nulaaɗo mo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗon o ne'i, o yalti ɗon, o yehi e suudu ɓurndu moƴƴude ndun ka suudu Nulaaɗo. O ñande goo, sonnaajo Nulaaɗo addanno Nulaaɗo ñaametee. Na kanko ari, o jonni golloowo makko yo addu. Tawi Nelaaɗo no ka Aisha. On addi ñaametee on. Aisha seytini, nawli ɗum, pii to mira on ɗum, ɗum pitti, ɗum fusi ñaametee on hibbi, tawde sahaaba ɓen ɗum waɗi. Nulaaɗo Allah on kadi woni ko waɗa ɗum. Si ɗum ɗo waɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo no ɓurma teddude, no ɓurma gal ma fof teddude. Ɗum waɗi kadi tawde sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen. Awa si ko hakkunde maɓɓe kamɓe tun no wiyee gasi. Kono tawde sahaabaaɓe taw ɓe suusataa hay fondugol e Nulaaɗo gite nayi, hakke ko ɓe teddi Nulaaɗo, ko ɓe mawnini fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum waɗi e tawde maɓɓe. Aisha ndaraali hay ɗum ɗon. Tawi waɗɗo ɗum on ko omo jantiɗen ɗo, ne'aaɗo e ɗum suudu Abubakar ɗon, iwti ɗon, ari ka suudu Nulaaɗo, gaynti ɗon needi. Si o ɗum ɗo waɗiri ni, na sifa ma e sifa an ronkete waɗeede ko ɓuri ɗum, ma awa sifa ɗum. Piiji gon kadi heññu, anndita ko neɗɗanke wonduɗa, ɓernde memminoto wonde. Heñña, ƴettitira muran ɗum ñeeña, ƴettira muran ɗum kulol Allah. Nulaaɗo honno gerduno ɓay Aisha waɗi ɗum? Nulaaɗo immi, mooɓi pelete fusi koy koy moƴƴini fof, tummindi joɗɗinɗa. Mooɓi ñaamete on fof, tawi na ñaamete ronkotoɗo ñaamagol fii hibbi. Ɓe hocci mo fof, ɓe ɓannani sahaaba ɓen. Ɓe ƴettani Aisha nganto, ɓe woli konnguɗi moƴƴi. Ɓe maaki, "Kulu, kulu, gharat ummukum, kulu, gharat ummukum." Ñaame, ñaame, nene mon nawli, ñaame, nene mon nawli. Ñaamete on ɓanna, ñaama. Aisha jonna teddungal e hoore kon ko waɗɗon fof, na banto o yoɓira, na dampere o na raɗeede. Ko wi'eede nene mon teddungal. O ƴettana nganto, na wasere needi, na anngal hakkil ko nawli. Ngal maaki nene mon nawli. Nabi sallam, mo waɗi maɓɓe ɗin no janna e moƴƴal si woni en jaɓi janngugol. Sahaaba ɓe yaltidi e ndin needi ɗon, e ngal muñal ɗon. Wona ɗon haa Aisha addoy ñaamete muɗum on, on ɗon kadi ñaamal ngal ƴetti miran makko, ɗum nattani o yaha. Miran hum, miran hum, miran ma fusuɗa. Teddungal waɗi, needi waɗi, e ganndal yalti e nder muɗum, nunɗal kadi waɗi. Jikke waɗi, alaa ko waɗaa ɗon e moƴƴere. O qissa ɗo yoniima ko moƴƴina hakkunde ma e ɓeyngu ma, kala problème ko yen. Idan, wonu fii no moƴƴira. Allah wi, "Wa in tuhsinu," si woni on moƴƴini, moƴƴini wondigal ngal, a yoɓiraali bone on bone, a waɗaali hoore maaɗa haqqille sonnaajo foton, waɗa hoore ma an gorko on, ko an woni hooreejo on, ko an woni njano on. Njano ko muññotoo ɗum, njano ko mooɓay ɗum, njano ko ronnditotoo ɗum, ko an woni on njano. So o waɗi gooto, a waɗi gooto sifa makko, ma watti ɗiɗi, haray o ɓuri ma hakkil. Kanko koye tabiya makko on yahude. An a wiye tabiya ma on. Allah no waɗi mo e tabiya, waɗu ma e tabiya. Sa ƴiwi ka wonɗa ɗon a tippike ley, hara a jaasi. O tigi wattude ɗum ɗo, kanko o wona fii no moƴƴira. Ka konnguɗi ma, wona yo moƴƴu. Sa heɓaali konngol moƴƴol, fanka. Fanka. Ka kuuɗe ma, wona yo moƴƴu. Ta ronku heɓugol ko moƴƴinira, sabu ko moƴƴinirte ko no ɗuuɗi. Wa tattaqu, on huli Allah, kulol Allah ngol, fii maggol jantete tun. Ɓa ko ko wona yewtere ɗo fof ko kulol Allah ngol waɗata ɗum. Ko sa huli Allah woɗɗitoɗa tooñugol. Ko kulol Allah muññinte tooñe ko tooñaɗa. Ko kulol Allah wawata jogorde sonnaajo. Sa hulaali Allah e makko, on wata wondude. Si on ɗon le yahi kadi ko sifaajo makko arata. Yani sonnaajo goo kadi arata. Ko kulol Allah tun. Hay neɗɗo on ko eto ɗum ɗo, ɗum ɗo wona cuɗaari makko kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi so on waɗi ɗum, on moƴƴini wondigal ngal. On huli Allah e jogagol sonnaaɓe ɓen. Fa inna Allaha, haray annde wonde Allah, tabiti wonde ma Allah kana, o laatike bima ta'maluna, wonande ko golloton kon, khabiran, ko o humpitiɗo. Ɗo ko fodaari ni. Allah wi sa moƴƴini, a huli mo, anndu golle maɗa ɗen yeebotaako. Allah no humpiti ko wonɗa e waɗde kon fow. Ɗum fow hino winndeede, hino marana ma. A tawoyay njoddi muɗum ndin ka Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo, si Allah muuyanii ma moƴƴere, o jarriboto ma, musidɓe tedduɓe. Si Allah muuyanii ma moƴƴere, o jarriboto ma. Jarrabuye non, no ɗuuɗi nooneeji, no ɗuuɗi nooneeji. Woɓɓe ka sonnaajo on jarriba. Woɓɓe ka sonnaajo on jarriba. No ɗuuɗi ɓe ta yimɓe mokkobaaɓe, yimɓe tedduɓe, yimɓe moƴƴuɓe jikku. Tata Allah no jarribori mo sonnaajo, e sattuɗo feere, sattuɗo jikku, fanɗuɗo needi. On ɗon e siforgol mum non, hiɗa nodda e etagol yo moƴƴu, ɗa nodda e hulugol Allah e makko. No metti non fii haa, sabu neɗɗanke no e makko yiɗugol yottagol. Seytaan kadi no ɗon haray no wallito ma, no cuɗane, no cuyne. Wonaa ya jaɓu. Ko ya ndaaru fodaari Allah nin. Allah wi sa moƴƴini wondigal maɗa ngal e sonnaajo on, a yoɓiri mo kuuɗe makko bonɗe ɗen, kuuɗe ma moƴƴe. A huli Allah e makko, a woɗɗitike tooñugol mo e jaasingol mo. Ya anndu ɗo wonde Allah no humpiti ko wonɗa e gollude kon. Njoddi muɗum ndun hino waali habbi ma. Yahantaama sera. Walan tastati'u, on waawataa ko eti ɗon wo. Allah wi walan. Lan si ari ka haala Arabu, hara ko huunde riiwaande haa pooma. Nde waawataa wonde fii fus no waɗi. Lan, ko ɗon, ɗum ɗon Allah riiwiri ɗo, ko woni arta ɗo ko. Walan tastati'u. Ko eti ɗon wo, ko eti ɗon, on waawataa pooma. An ta'dilu, nde nunɗoton, bayna nisaa'i, hakkunde sonnaaɓe ɓen, walaw harastum, hay rerɗuɗon e muɗum, hay eti ɗon, hay immani ɗon, hay faandi ɗon. O aya ɗo ko feeñi kon e makko, way wasi mo luutoniri e aya on ka fuɗɗoode simoore nden ka Allah wi ɗon, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu wahidatan aw ma malakat aymanukum." Sharia Islam o no yamiri en yo en nunɗu e denndanangal fiyakuuji meɗen ɗin. Hino hertinani en goɗɗi ɗin wi nunɗe e ɗiɗo no jeyaa e ɗin hertinaaɗi hakkunde sonnaaɓe ɓen. Aya on ko ɗum holli. Allah wi rese ko weli on wo e sonnaaɓe ɓen. Ɗiɗo, tato, nayo. Si on huli non taw on nunɗu, ronke rese gooto. Holli wondema resugol maɗa ɓuri gooto on ko sart, ɓe tawa nunɗay. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala on tawa no mari sonnaaɓe ɗiɗo, yani ɗiɗo haa naɓi dow, ɓuri gooto ɗon. O ooñi e goɗɗo, o fewti ɗo, o tooñiri ɗa, o wonaal nunɗuɗo. Ɓe maaki o aroya ñande darngal hara sengo makko goo ko ñolɗum, ko wontu ɗum ka leydi. Kanko e Allah waɗoya e ndemmaande ɗon e makko, yi'oyɗo mo o wi'a, "Hee, hino ɓe, ɓe wonno nunɗa e sonnaaɓe muɗum ɓen." Wirtere taw yeeso tagoore nden fow. Hay tagaaɗo e wattu ila moƴƴa o rento. Wallahi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko goonga tun wonta. "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Sa nunɗaali hakkunde sonnaaɓe maɗa ɓen, a aroya ñande darngal, hara Allah no waɗi taw maande ɗum e ma, sengo ma goo ko ñolngo. Yi tagoore nden fow yi'ante ɗum ɗon taw annda o jikku bonɗo ɗo hiɗa wonduno e makko. Ɗe tooñe ɗo hiɗa rondino ɗe ɗo ka aduna. Nunɗal ngal, nunɗal ngal, nunɗal ngal. Ko ɗo woni kisal ngal. Jooni non ɗo Allah wi'i ko etiɗen wo ko etiɗen, en waawata few nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓen. Hare aayaji Alqur'aana ɗen non ɗe luutondirta. Ɗe luutondira non an ka ndarɗe ma, kono ko hayge majje ɗe luutondirta. Ɗo ko nunɗal ngal woni ko serti, na nunɗal gootal ngal wona e wooleede fii muɗum. Ka wi'aɗen ɗon ye nunɗu, ko nunɗal e huunde nde neɗɗo jogii nden doole muɗum e feere muɗum. Honno woni ɗum? Senndugol nafaqa hakkunde maɓɓe, ɗum hiɗa waawi ɗum. Senndugol koltu hakkunde maɓɓe, ɗum hiɗa waawi ɗum. Hoɗunde nden, ɗum hiɗa waawi fonnude. Waalugol ka maɓɓe, ñallal ñallal ma balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, ɗum kadi hiɗa waawi ɗum. Ɗiɗo piiji, ɗiɗo moytike o waaway. Sa ɗoftaaki seytaan, a waaway nunɗugol e ɗiɗo. Ko ɗum ɗon wi'aɗen yo en nunɗu. Sa nunɗaali ɗon, kamba ko jantiɗen kon e makko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono ɗum wona wi'eede ɗon en waawata nunɗude, koko yowondiri kon e ɓernde nden. E ko, yani, e ko ka eni ko ɓernde nden, e ko humondiri kon e mayre. Giggol ngol, masalan, ɗum na juuɗe ma woni. Na an desidata mi yiɗay oɗo ɓura oɗa. Seede mo e sonnaajo ɓuraaɗo yiɗeede no yaha haa goɗɗo ara bonnita place makko on few. Sonnaajo no wona hara giggol ngol no fanɗi hakkunde makko e moodi makko, yaha haa waylitoyo wona kanko wonti ka yeeso. No ton piiji ko waɗata ɗum ko goɗɗum ko kanko sonnaajo on, goɗɗum ko Allah tun. Allah jarribo gorko waɗa giggol on debbo ɗon ka ɓernde makko. Tawa hay debbo on waɗi ɓale, kanko hare mo renti rawni pen. Ko metti iwrata ɗon, ko kaani iwrata ɗon, ko yi'i oya o no laba no weli mo. Ɗum Allah no waɗa ɗum e neɗɗo. Kono non ɗum ɗon na yo defe dey haa woopa telen ma ɗi piiji ɗi jantiɗen ɗa. No woodi non ko yowondiri e ngol giggol ɗon. An e sonnaajo maa ko haa ka weldi ɗon yiɗiɗaa mo wo ɗuuɗo ton yewtude. Hay jalangol mo. E ko yowondiri non, ko yowti ɗon e faaleeji neɗɗanke ɓanndu makko ndun. Ɗum ɗo alaa feere, a waawataa innude fotay. Karamokooɓe ɓen no fotti e muɗum. Wondema ɗum ɗon a ɗaɓɓiraaka. Yeru ko waawɗaa kon e mum waɗɗaa o, bismilla, ko a waawaa alwa nanngirtaake. Honɗum faandiren yeru ko waawɗaa, ko yowondiri kon yani, e golle ɓernde nden. Ɓernde nden kan ɗon a waawataa few, innugol ko ɗo nde fewta maa koɗaa. Masalan, sa ari ka o ɗo, a hiiray 1 heure de temps, 2 heures de temps si waalɗaa. Ɗa a hewtay tun feƴƴa waalɗaa. Ɗa waawi forsude hoore ma, hiiraɗaa kadi. Hay so woni hirde nde weli rawa nde to, kono non ɗa waawi forsude. Si a waawi, alhamdulillah. Sa waawaali, a nanngirtaake ɗum ɗon. Ko misal tun addude. Ɗum ɗon e kala ko hikki ɓaawo to. Amma non ka koltu, ka ñanndu, ka hoɗunde, e ka yahugol waala, ɗiɗo ɗa waawi fonnude ɗiɗo. Si ɗa woni goo, ɗa kadi ko woni goo. Na goo e virgule hay huunde. Goo e goo, ko fotu tel. Si tawi ɗa faalaa jam. Ko ko Allah wi'i ɗo a waawataa, ɗum ɗo sonnaaɓe no duwa faamude ɗum ɗo moƴƴa. Gorko on kañum no anndi, ɓaa ko e makko woni, mo anndi o waawataa. Ko sonnaajo on, ko kanko wona e yewteede ɗo, e fii ko muññintina mo piiji goy ɗi o yi'ata ka dewgal makko. O annda ɗum ɗo, gorko on alanaa ɗum taaga. Fii ta ɗum ɗon defu mo problème, o yeto haa o iwa ɗon. So o iwi ɗon, kaka gorko kadi o yahata. On ton kadi mo tawoyta, on ɗon kadi no wawi waɗa, o waawata ɗin piiji ɗon. O waawata. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, on fonnugol ɗon, en waawata. Problème on non, sonnaaɓe ɓen kon ɗo haɓitoto ko ma fota. Ɓen no problème worɓe ɓen, ɓe jomba tun ɗaɓo, ɓe aña goɗɗo e maɓɓe. Ka haqiqa, na fii ɓe aña e goɗɗo e maɓɓe woni. Ka haqiqa, ɓe yiɗay woni goɗɗo ɓura oɗa. Na fii oɗa aña. Ko giggol ngol ɓeydi telen maɗa. Kono kamɓe ɓe firtira ɗum ɗon ngayngu. Haray o tigi ɗo ko haqqille o yettitirta e alhaali on. Fii ko wi'uɗen kon, ka keɓal ngal heɓuɗaa ngal, tawi to yeebaa ngal. Tentini e ñalɗi arani, gorko e jombugol sonnaajo, haray jiño no ton. Ndun henndu ɗon, ko a woñitto ndun, acca ndu feƴƴa. Si a woñitaaki ɗun, ko ndun naɓorte. Si a woñitike ndu feƴƴa, jooni, tan hun seeɗa ni, si ɓe wootondiri jooni, gorko on tawi jaka awa hay si no serti ɗuuɗaa. Maa no gasa o sikkunoo kon, ani o heɓay ɗon. Ko si ƴeru ko wonoɗaa e waɗde kon, hara ko virgule oy tun ɓurdi. O arta jooni seeɗa, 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 seeɗa. Kono so a inni a dartoto ɗum ɗon fewndo ɗo e moyi hesum, ɗa wattana ila ko ɗo wonɗa e rewde. Hay noon ko ko yowondiri e ɓernde nden e golleeji muɗum ɗin, neɗɗanke on na e juuɗe makko woni. Ɓernde neɗɗanke on, Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, no hakkunde kolli Allah ɗiɗi, himo yiltindira ɗum no o faalira. En fof meɗen hiɗen anndi, saɗaaka sonnaajo wiyetenooɗo on ko baata, nana moodi makko acciti mo. Ɗum saɗaaka nanten ɗum. Wiyannoo ɓen ko ɓen ɗon aña, kamɓe heddotoo ka galle. Changea kadi, no wonirnoo noon changea. Haray neɗɗo on no lannda. Gorko o sonnaajo on no lannda etagol fii no moƴƴira, wano aaya on jantori noon. Idan Allah wi'i ko etiɗen woo giggol ɓernde ngol e ko yowondiri e ngol giggol, en waawataa fonnude hakkunde sonnaaɓe ɓen. Ɗo Allah taguɗo en on, o taƴi ɗum ɗo wallini. Himo anndi en ɓuri ko annduɗen hoore men kon. Alaa ya'lamu man khalaqa. O anndaa ko tagi kon. Mo anndi. Awa haray teddungal e meɗen. Gorko meɗen e sonnaajo meɗen. Gorko waawataa ɓernde muɗum nden telen makka giggol. E ko jokki giggol ngol kon. Wi'ugol so hewtitii ɗo, ñande tawi ko tuuro oɗa, e haray himo moosa ka tande, himo welti. So tawi ko tuuran so hewti, o feƴƴi ka salon, o naati ka chambre goɗɗo hay yi'ataa mo. Terto ɗum. Ɗum ko golle ɓernde non ko yowondiri e muɗum. Si woni himo artude ka ma, artira ñalaande maɗa nden, jonniti haqqe maɗa on. Fonna e piiji ɗi jantiɗen ɗa ɗin, hara sariya on ɗo nanngaa mo e huunde. Si a memmini ɗon problème, haray conséquence on kadi a ƴettay. Jooni noon fii ɗum ɗo waawataa wonde, an gorko on, na an kadi ɗum ɗon pooɗe, naɓe ɗon haa yawta keerol, feƴƴitaa ka a waawataa ɗon, yahaa ooñoɗaa ka waawnoɗaa feewude. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe laatino ɓe senndanay sonnaaɓe maɓɓe ɓen kala ko senndetee, ɓe fonna ter. Fii ɓe yiɗuno Aisha ɓuri hedditiiɓe ɓen, ɗum ɓurnaano Aisha hay e huunde e ɓen sonnaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Telen makka, kala ko woni ko senndetee. Nulaaɗo sennde naagena, wi'a, "Allah e hino ɗo senndoore an nden e ko mi waawi kon. Wota nanngiran ko an waawuɗaa, min mi waawataa. Allahumma hadha qasami fima amlik. Fala talumni fima tamliku wala amlik." Hay Nulaaɗo waawaano. Ɓurɗo nunɗude on, ɓurɗo moƴƴude on, ɓurɗo feewude on, o ronki yo ɓernde nden yiɗu sonnaaɓe makko ɓen e daraja gooto. Na enen waawata ɗum. Kono non Nulaaɗo senndayno fonna. Enen kadi ko en eto sennden fonnen. Jooni non fii giggol ɓernde ngol waawataa fotude. Allah wi, "Fala tamilu, wota on ooño non, onon yo worɓe. Ta on ooño, yiiloron senngo wooto. Kullal mayli, ooñande fow. Aña haa aɗa. Hucca fewta to few." Ɗum ɗon ko problème non, ko masiibo non. Si ɗum woni, fatadaruha, waɗon on sonnaajo ɗon, kal muallaqati, wa wengiiɗo. Na o maru moodi, yani na o wonu himo hettude haqqeeji desal ngal, na o wonu seeraaɗo mo alaa moodi goɗɗo bete ara jomba mo, himo wengii ɗon. Na an woni jaɓi wonangol mo gorko makko, na a accutu mo gorko goo ƴetti mo. Aɗa waɗi mo wengaaɗo. Ɗum ɗo non Allah subhanahu wa ta'ala no haɗi ɗum, o nangirta kadi e ɗum. Haray ta neɗɗo on ooño, ooñande feeñunde. E piiji keneyankooji gasayɗi yo fonne e muɗum, yo nunɗe e muɗum. Wa in tuslihu, si woni on moƴƴintini, yani ko boni kon e nder wondigal mooɗon ngal, an taho ka ooñande ma, moƴƴintina ɗum ɗon, ɓonta hoore ma haa moƴƴa, wona ka siratal mustaqim, ka haanɗa wonde ɗon. Wa tattaqu, on huli Allah, a huli Allah e sonnaajo on, a rentike e tooñugol mo, a woɗɗitike e yeɓugol haqqeeji makko ɗin, fa inna Allaha, haray tabiti wonde ma Allah, kana, o laatike, ghafuran, ko o yaafotooɗo, rahiman, ko o yurmeteeɗo. O yaafoto ma, si woni a moƴƴintini, a itti ella on ko wonduɗaa e muɗum kon, a jonniti mo haqqeeji makko yeru ko marɗaa feere mum kon, Allah yaafoto ma, yeru ko faljuɗaa kon ko feƴƴi kon. Taban a torto mo non yaafoyede sa toñi mo. Allah yaafoto ma, yaafagol ma ngol, Allah no waawi jaɓinde mo muññagol ma, o wi'a o muññike, haray Allah yaafike ma. Ko muññondirtee kon kadi ko sabu e Allah yaafo en. Ko ɗum Allah wi'i, "Wal ya'fu wal yasfahu." Kori yo ɓe muñño, kori yo ɓe yawtu, yo ɓe yejjutu ko ɓe waɗa kon. "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" On yiɗaa nde Allah yaafoto on? A muññotaako musiɗɗo ma julɗo sina Allah muñño ma. A yaafotaako mo sina Allah yaafo ma. E hoore ko yaafoto ma kon, sa moƴƴini, a huli Allah e sonnaaɓe ɓen, o yurminte kadi. Yurmeende Allah nden no yaaji. Himo yurminire waɗugol pottal hakkundeeji mooɗon, hoɗo ngon ɓutta. Ɗum ko neema moolnaaɗo. Faɗuɗo mo non anndi wondema ko neema o faɗi. Sabu sonja nder suudu, ɗum ko problème mo hay gooto yelaaki. Allah no yurminire yaññugol arsike on. Allah no yurminire eltugol ɓiɓɓe ɓen waɗa ɓe ɗoftiiɓe. Ɗoftagol ɓiɗɗo, a wakkiloto ko Allah waawi mo waɗude ɗum. Si tawno ñande waɗayno mo be ɓiɗɗo mum fayda feewayno. Sabu mo be ɓiɗɗo mum oñi wo o hollay ñande kisan. Ɓe gerday, lutti ɗo si tawi o foole. Aray noon, yurmeende Allah nde no yaaji. Himo hewtinire nde no kanko o yiɗiran ma wo, ɓay ko kanko anndi ko moƴƴan ma kon. Jooni noon, fii a etike yo moƴƴu, an gorko, ma fii kanko sonnaajo on o etike yo moƴƴu, o muññike, hay o muññanike ma haqqeeji makko, tawata ko waɗɗinooɗi e hoore ma, o wi'i jooni o muññike ɗum ɗon. Ɗum wonde hay ta cergal ngal ara few. Wonde hay ta cergal ngal ara. Si woni on etike, mo ɓe mon ka haqqille muɗum etike fii yo moƴƴu, kono pottal ngal waɗaali, hay ko cergal ngal hikkoto ɗon. Wowlaaka ɗo yo ɓe seedu. O wi, Allah wi tun si woni ɓe serti. Ɗum no holli wondema si nanondiraaka, gorko on si tawi wata jontude sonnaajo ɗo haqqe mum hannde kadi, haray taw jaɓu wondude e makko. Na ɗum ko tooñe o woni ronditaade ka Allah nanngoya. Ko ya eto noon fii a jontu mo haqqeeji makko ɗin. Kono sa tawi a waawata few, oɗo on sabu jikkuuji makko ɗin, sabu no woniri noon, a waawata hannde kadi jontude mo haqqeeji makko, haray ko a jontu mo hoore makko, dewgal ngal taƴa hakkunde mum. Si woni kadi ko sonnaajo on tawi waawata hannde kadi muññagol moodi mum, waawata jontude mo haqqeeji makko, haray ko yo torto hoore makko. Mo ɓeeno e maɓɓe noon no tora ko e wonu muññiiɗo, ko e wonu etotooɗo fii no moƴƴira, fii yo desal ngal heddo. Si woni noon tawi ko cergal ngal woni lekki kin, haray ko ɓe sertu. Allah wi, "Wa in yatafarraqa," si woni ɗum ɓe serti, "yughnillahu," Allah on alɗinay, "kullan," gooto kala e maɓɓe, "min sa'atihi," ka yaajende makko. E an gorko, si woni a wondi e sonnaajo, a etike fii yo hakkunde mon moƴƴu, a waɗi kulol Allah, kono kanko o warraali noon. O eɓɓa yo moƴƴu few, a etike haa ronki, ta ɗum aan ne ko feƴƴiti. Ko Allah jonnuno ma on. Na on tun o tagi. Na moƴƴere makko nden fof o waɗi e on. Mo waawma jonnude ɓurɗo on ɗon. Moƴƴude wonande ma an. Sonnaajo on men wano noon. Si woni a tawi alaa e marsude, alaa e moƴƴude, a etike a waɗi ko waɗa kon fof, modi ma woni dundaranke e hoore ma. Muñal maɗa ngal lanni. A waawata hannde kadi jontude mo haqqe makko, jooni a yottore jooni tooñe. Haray na o gorko ɗo tun Allah waɗi. Moƴƴere Allah nden fof kadi na e makko Allah waɗi. Ko moƴƴere woni e makko wo e baŋŋeeji goo. Ɓay tun telen ɗon moƴƴaali, Allah ko yaajuɗo yurmeende. O okkorte, o alɗinte nokku goo, yani o okkorte goɗɗo goo ɓurɗo ma moƴƴande an. Awa hay so ɓura oɗa moƴƴude few, kono wonande ma an ɓurɗo ma moƴƴande. Awa hay so ko jaɓanayɗo ma ñaamaɗo on no waɗa noon, kanko hara o jaɓirte noon. Ɗum fof Allah no waawma waɗande. Ko ɗum Allah wi, "Yatafarraqa," si woni ɓe serti, "yughnillahu," Allah on alɗinay, "kullan," kala maɓɓe kamɓe ɗiɗo, "min sa'atihi," ka yaajende makko. "Wa kana Allahu," Allah on laatike, "wasi'an," ko o yaajuɗo ɓural, yaajuɗo yurmeende, yaajuɗo maral, yaajuɗo dokkal, "hakiman," ko o ñeeñuɗo. Himo anndi ko honɗum moƴƴani mo be. Himo waawi kadi waɗude ɗum fewndo kande ɗum haana waɗeede nden. Walillahi ma fi samawati, ko Allah jeyi denndanangal ko woni kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, e ka leydi. Denndanangal kon ko ka kammuuli, e kon kon ka leydi, ko Allah jeyi. Ɗum ɗo no noddama an neɗɗo on, wonɗa gorko, wonɗa sonnaajo, ya anndu ɗo ko ley laamateri Allah wonɗa. Nootagol e noddaandu Allah ndun, waɗa ko Allah yamiri kon, woɗɗitoo ko haɗi kon, ɗum ko waɗɗii ɗum e hoore ma. Sabu ko a maccuɗo makko, ko a jeyaaɗo makko, o waɗa e ma ko o faalaa, fewndo nde o faalaa. No holla ma kadi wonde e ko a jeyaaɗo, na accitiraaɗo ni, no woodi jeyɗo ma, kippuɗo ma, moƴƴinayɗo fii ma, moƴƴinayɗo alhaaliiji ma, ruttu fiyaake ma ɗon e makko. Jonnutu mo, kanko. So woni yeddondiral ari, eto moƴƴina, torɗa Allah yo change mo yeddondirɗa on. Sonnaajo si moodi makko way way si añay mo, way way si tooñay mo, kanko yo moƴƴin jikku, yo ɓeydu moƴƴingol jikku makko on. O ɓeyda ɗaatugol, o ɓeyda newagol, o ɓeyda ɗoftagol, o ɓeyda waɗugol service ji ɗin, khidma on ka nder suudu. O ɗuɗɗina non toragol Allah, yo Allah hoynu ɓernde on nden. Ko Allah jogii ɓernde o moodi makko. Allah no nde hoynude, nde hoya few haa on wontana mo maccuɗo. Torɗa Allah, yo Allah hoynu ɓernde makko nden. Ko ɗum aya woni noddude e mum. Ko Allah jeyi denndaangal kon ka kammu e on ka leydi. Ko satti o, ko satti hakkunde ma e moodi ma, ma ko na ɓeyngu ma. Ko Allah ɗo jeyi mo. Allah no waawi mo yiilude, no waawi mo fewnude, no waawi mo ɗannude, no waawi moƴƴinde fii makko. Sa muññaaki o tigi, ɗo ɗa waawi sertude e makko. Allah ɗannoya mo nokku goo to yi'a ɗum, nin sa sunoɗa moƴƴa, wi'a jaka muñño ton, e jaka ko moƴƴo ni mi hawju tun. Aray ko Allah jeyi denndaangal ko woni e kammu e ko woni e leydi ndin. Walaqad wassayna, wallahi ko goonga men wasiyinoke alladina ɓen utul kitaba, okkaaɓe deftere. Ɓen jonnaaɓe deftere en, jamanuuji feƴƴunoo ɗin, Yahuuda e Nasaara, e kala ɓe Allah tippini deftere e muɗum, e hoore annabaajo muɗum. Allah wi o wasiyinoke ɓen, min qablikum, atti ɓe on, wa iyyakum, e onon ɗo'o. Ngol konngol ɗo no fewti ɓe Alqur'aana fewtinanoo ɓen direct, yewta haa hewti en enen ɗo, haa hewti ñalande darngal mofte ɗen fow. An ko woni, ittaqullaha, hulee Allah. Wasiyi Allah on ni mo wasiyi attiiɓe e sakkitiiɓe. Ɗi problème ji wonaa ɗi janteɗe ɗo fof, musidɓe tedduɓe, ko anngal kulol Allah addata ɗi. Si wonii ɗi arii, ko kulol Allah ɗi ñawndirtee. Kulol Allah ɗi ñawndirtee. Wonduɓe ɓen de, si mo bee maɓɓe huli Allah, ha, neeɓay lanndaaka ko honɗum feƴƴi. Neeɓay lanndaaka, hii, ko honɗum o waɗi maa ko honɗum o wi'i. Jama on jiɓoto honno wondirɗo. Kulol Allah ngol. Ko ɗum waɗi, si neɗɗo no haani etagol, o wona hulɗo Allah. Hulgol Allah non, naa ko compliqué hay e huunde. Ko waɗugol ko Allah yamiri kon, embere feere maaɗa nden fow, woɗɗitoɗaa ko Allah haɗu maaɗa, ko Allah haɗu maa kon fow. Ko ɗum woni ko wiyetee kulol Allah. Wa in takfuru, si wonii non on yeddi, on salike wonugol hulɓe Allah, on salike waɗugol ko Allah yamiri on kon, on salike pottitagol ko Allah haɗi on kon, fa inna lillahi, haray ɗo annde wondema ko Allah ɗo jeyi, mo anndintinde e jeyal ngal, ma fi samawati, kon ko woni ka kammuuli fop, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi fow. Si a salike ɗoftagol Allah, a salike nanangol mo, yaandu ɗo Allah haaju mum alaa e ma, hay huunde a lorrataa mo. Ko woni kon ka kammuuli, ko woni kon ka leydi fof ko kanko jeyi. Fow hino e ley laamateeri makko. Fow hino e tamande makko. O warray ɗum no faalira. Haaju makko alaa e ko ɗoftotoɗaa mo. O nafitortaa ɗum hay e huunde. Haaju makko kadi alaa e ko yeddataa mo. Ɗum lorrataa mo, wattaa mo hay e huunde. Wa kana Allahu, Allah on laatike ganiyan, ko o galo, ko o alɗuɗo. Allah no alɗi, no yondini e meɗen en fop. Haaju makko alaa e en fof men ko reweten mo. Comme ko reweten mo ko fii meɗen. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum. Si wonaa sabu ko torotoɗen mo, nodden mo, o waɗana en, o yaafo en, Allah hay huunde alaa haaju e meɗen. Allah wi, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ko enen woni waasuɓe ɓen hatonjinɓe e Allah. Allah kañum ko galo, haaju makko alaa e meɗen, hay fus alaa ko waɗanten mo, fus alaa ko nafirten mo, hay fus kadi alaa ko lorrirten mo. Hamidan, ko o yettaaɗo. Hamid ko kalima, ko innde Allah subhanahu wa ta'ala, ala wazn fa'il. Fa'il no ara, hono jantorɗen no, no ara fa'il, ay hamid. No ara maf'ul, ay mahmud. Ko ɓuri kon, ɓe firay hamidan, ay mahmudan ala kulli hal. Yettaaɗo, yetteteeɗo. Kono noon himo fira kadi Hamid, Allah yettay, jarnay. Allah wi, "Wa in tashkuru yardahu lakum." Si on jarnii mo, on rewii mo, on ɗoftike mo, o weltanto on ɗum, o yettay on e ɗum. Ko ɗum waɗi si Allah manta jiyaaɗo mum ka mbattu dow ga ka malaykaaɓe ɓen. O mantoray toon jiyaaɓe makko ɓen. Wano nde jonde meɗen ɗo ni fii nde ɗo wowlete toon. Sabu Allah no wi'i yimɓe tummbondirta e suudu Allah, hiɓe jannga Alqur'aana, hiɓe janndindira, waajondira hakkundeeji maɓɓe. Si wonaa malayka huuɓita ɓe, yurmeende Allah tippoo e maɓɓe, Allah jantoo fii maɓɓe ka mbattu ka malaykaaɓe ɓen dow ga. Ɗum ɗon fof ko e noone yettugol Allah wonande jiyaaɗo on, jarnugol mo, weltanagol mo. Idan Allah mo sifitori yettugol jiyaaɗo on, jarna mo, weltanoo mo, himo sifitori kadi ko o yettaaɗo, ko o yetteteeɗo. Innde nden no mofti ɗiɗo sifaaji ɗiɗi ɗon. Al-Ghaniyu ko innde Allah moftunde sifat al-ghina. Al-Hamidu ko innde Allah moftunde sifat al-hamd. Qaayida on ko no jantorɗen non, inɗe Allah ɗen ko tawqifiya, a sincataa hay huunde, ko yer ko inni hoore makko kon innataa mo. Sifaaji makko ɗin kadi ko wano non, ko o sifori hoore makko kon sifortaa mo. Ko alaa e waylugol, ko aldaa e ɓoylugol, ko aldaa e riiwugol, ko aldaa e nanndingol, ko aldaa e mbaadingol, ko aldaa e misugol. Tabbintinangol mo ɗum ɗon e noone no yaadiri non e manngu makko e teddungal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ko Allah jeyi denndangal ko woni kon ka kammuuli e ka leydi. Wa kafa billahi, yoni non Allah, yani Allah yoni wakilan hoolorteeɗo. O yoni tuugeteeɗo e mum. O yoni yondinorteeɗo. O yoni mo fiyaake rutte e muɗum. Sabu kanko Allah, kanko woni daraniiɗo kala huunde. Kala ko o moƴƴini, ko nden huunde ɗon moƴƴi. Kala ko o towni fii mum, ko nden huunde ɗon toowi. Kala ko o liɓi fii mum, o terti. Ɓantoowo fii ɗum, kippoowo fii ɗum alaa. Haray non, on Allah siforɗo non, kanko jeyi ko woni ka kammuuli fow, kanko jeyi ko woni ka leydi fow. Hino waɗɗi ma ɗoftagol mo, yankinanoo mo, neeto, nanana mo, jaɓana mo, ƴetta muraadu muɗum ndun fow, jonnita mo kanko Allah. O moƴƴinay fii maaɗa si tawii a sifori non. In yasha, si wonii o yiɗi, kanko Allah, si wonii o yiɗi, yudhibkum, o ittay on, o meha on e hoore leydi ndin, on fop, ayyuhan nasu, onon yo yimɓe, on fop e moɗon. Wa ya'ti bi akharina, o adda woɓɓe goo. Woɓɓe goo on ɗoo, kanko ɓe goo wi, o adda yimɓe goo ko wonaa onon. Woɓɓe wi, woɓɓe goo o adda tagu goo ko wonaa neɗɗanke. Ɗi ɗii no hiɗi selli, Allah no waawi ɗi fof, ko faalaa o waɗay. In yasha, wano wiirno nokku, in yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Si o yiɗi, o ittay on, o adda tagu hesu. Woni ko e noone mon, woni ko e noone goo. O wi nokku goo, wa in tatawallaw, si woni on salike, on hucciti, yastabdil qawman ghayrakum. O wattitiray on jamaa goo ko wonaa on onon. Fow aayeeje ɗen fow ko huunde wootere woni e wolde. No wona e noone mooɗon, no wona hara wonaa e noone mooɗon. Summa la yakunu amsalakum, refti ɓe wa'ataa wa mooɗon ka ɗoftagol, ka nanugol, ka jaɓugol. Wa kana Allahu, Allahu on laatike ala dhalika e dow ɗum, mehugol on itta on adda ko wonaa on, qadiran ko hattanɗo, ko o waawɗo, ko o gaynoowo. Man kana yuridu thawaba dunya, kala wo on laatiiɗo hino faalaa e njoddi aduna ndin, kala faalaaɗo, kala tawɗo ko njoddi aduna ɗo o faalaa, ko keɓal aduna ngal woni ko ɗaɓɓi, moƴƴere aduna nden woni ko haaju makko tun woni e muɗum, ɗum ɗon tun, haray ɗo yo anndu, fa inda Allahi, hino ɗo ka Allah, Allah ɗo hino jogii thawabu dunya, njoddi aduna, wal akhirati, e njoddi laakhara. Haray ya anndu ɗo, a ɗaɓɓi ko fanɗi e nder ko ɗuuɗi, ka ɗuuɗi ɗon non ɗaɓɓu buy, ta ɗaɓɓu ɗon ko fanɗi. Neɗɗo toon maccuɗo aduna, dogoowo fii aduna tun. Ko ɗum woni faaleede njoddi aduna tun. Allah wi ɓen ɓe alaa geɓal ñande darngal. O wi, "Wa minan nasi, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya." Hino yimɓe ɓe wi'oowo Allah okkor men aduna on, jawdi buy, cellal, laamu, ɓiɓɓe ɗuuɗuɓe, fewjugol, taa ko ɗum tun woni ko ɓe yanngotoo fii mum, ko ɓe dogata kon bimbi e kiikiiɗe, ko fii keɓal aduna tun. Lisan haal makko no wi'a Allah hokku ran aduna o, min ko ɗum mi ɗaɓɓi. Allah wi, "Wa ma lahum fil akhirati min khalaq." Ɓe alaa ka darngal hay huunde e geɓal. Ko waɗɗi ma ko e won ɗaɓɓoowo aduna, ɗaɓɓoowo laakhara. O wi nokku goo, "Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." Mo woni ko o jooni jooni ɗo mo faala aduna o. O wi men waɗanay mo ka aduna ɗon. Kon ko men faala mo waɗanta. Na kanko faala kon de. Walla faala kon ko yer ɗum o jonnete. Ɗum kadi ko on mo yiɗi jonnugol o jonnata. Na faala ɗo o jonnata. Na yeru ko faalaɗa ko mo jonnete. Ko si mo faala o jonne, o jonne kadi embere ko faala. "Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Kala on ɗaɓɓuɗo non laakhara on. O yangi non, yangi ɗum kin. Na yi won no faala laakhara, hino jokki laawol aduna tun. A yangoto yangi laakhara kin. Jannga diina kan faama. Hula Allah, rewa mo, ɗoftoɗa mo. Ñentina Nulaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. O wi haray ɓen ɗon, golle maɓɓe ɗen ko jarnaaɗe, yangi maɓɓe kin ko weltoraaki, ko yetteteeki. O wi nokku goo, ayon ko sourate Shura. "Nazid lahu fi harthihi." Adde ɗon, sama ɗon. Tawi on ɗon men, suratu Hud. Aya jenen hiɗe ɗuuɗi jantiɗe sifa muɗum. Wonde ma sa woni ɗaɓɓuɗo aduna on, Allah jonnete mum yeru ko yiɗi kon, si mo faalama jonde. Hara non yaandu ka laakhara huunde ala. Sa ɗaɓɓi non laakhara on, a heɓay e juuɗe Allah njoddi aduna, heɓa e juuɗe makko njoddi laakhara. Ayaje ɗen, o ɗo o, o ka Hud o, o ka Isra o, o ka Shura o, ɗe fof majje kon ɗo woni ko ɗe faandi. Allah wi kala wo on ɗaɓɓuɗo, faandiɗo njoddi aduna ndin, hay ɗo anndu wondema Allah hino jogii njoddi aduna e njoddi laakhara. Ɗaɓɓu fof e juuɗe makko. Wa kana Allahu, Allah on laatike sami'an, ko o nanoowo. Allah o nanay himo jenti. "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha." Nene Aisha radiyallahu anha, on sonnaajo ko arno no wullito e Nulaaɗo, o wi'i himo ka ɓaawo maadi. O wi'i ngono hakkunde maɓɓe, ɓe woɗɗondira non hay seeɗa. O wi'i miɗo nande konnguɗi goo, konnguɗi goo mi alaa e nande. E ko sonnaajo woni e wolde kon, Khawla bintu Tha'laba. Allah wonɗo ka dow kammu jeɗɗaɓo ka hoore arsu makko, Allah wi'i kanko o nani ko sonnaajo o woli kon. Si tagoore nden fof wowlidi, Allah nanay mo ɓe ko woli. Mo ɓe e haala mum. Fof wowlida nde wootere, Allah nanay mo ɓe ko woli. Acce haa ɓe ɗa gayna wolde, si wolon ɗum ko enen waɗani. Allah ko o nanoowo. Basiran ko o rentuɗo. Wi'ugol haa mi gayna ɗo mi ndaarira ɗa, Allah alaa ɗum. Allah no renti tagoore muɗum nde fof. Himo jenti tagoore nden fof ko waɗata. E saa'i gooto kadi. Haray non, ya anndu Allah honno mo hombiran ma aaya on, sifa makko, yani innde makko, e nanugol, innde makko nanoowo e yi'oowo, moftu ɗum sifa nanugol e yi'ugol. Ko anndingol ma Allah no anndi ko wonɗa e ɗaɓɓude kon. Si woni ko aduna wonɗa e ɗaɓɓude, Allah no anndi. Mo jenti ma konnguɗi ɗin. Si woni ko laakara wonɗa e ɗaɓɓude, Allah no anndi. Mo jenti ma konnguɗi ɗin. Himo renti ko wonɗa ɗon, mo renti ko wonɗa e waɗde kon. Hara ko wi'ugol ma wonde ma ɗo ya anndu, alhaali ma suuɗaaki Allah. Ko jama on suuɗotoɗaa. Allah kay o waawata mo suuɗaade. "Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah." Ɓe suuɗoto yimɓe ɓe, kono ɓe waawata suuɗaade Allah. Hay neɗɗo on yo eto, o wona yanngotooɗo fii laakara. Ɓay non ka aduna ɗo wonɗa e ɗaɓɓude ɗum, ƴettora ɗon aduna on, yeru ko newi wo. Kono tan woni yanngotooɗo fii aduna. Sa woni yanngike fii aduna, a woni wonɗo yanngaade fii aduna, laakara on alaa geɓal. Ko laakara on yanngantoɗaa ɗo, heɓoraa ɗon aduna on. Yaha non taw ya njoddi maaɗa min ka Allah subhanahu wa ta'ala. En toro Allah yo famin en ko janngeten kon. O newinana en gollitirgol. En toro mo yo moƴƴin fii meɗen. Yo moƴƴinan en diina meɗen kan. O moƴƴinana en dewle ɗen. O waɗa toon ɓuttu. O ɗaatina ɓerɗe ɗen fow. O waɗa jama on fow hulooɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in imra'atun, si woni sonnaajo, khafat, huli, min ba'liha, immorde moodi makko, nushuzan, mawnintinaare, tooñe, aw i'radan, maa ɗum ɗurnagol hucca e makko, fala junaha alayhima, haray bakkaatu fawaaki ɓe kamɓe ɗiɗo, an yusliha, nde ɓe moƴƴintinta, baynahuma, hakkunde maɓɓe, sulhan, moƴƴinande. Wa sulhu, moƴƴintingol ngol, khayrun, ko ɗum woni ko moƴƴi kon. Wa uhdiratil anfusu, waɗama e wonkiji ɗin, ashuhha, ndererankaaku. Wa in tuhsinu, si woni non on moƴƴini wondigal ngal, wa tattaqu, on huli Allah, fa inna Allaha, ande wondema no Allah, kana, o laatike, bima ta'maluna, wonande kon ko golloton, khabiran, ko o humpitiiɗo. Walan tastati'u, on wawata, an ta'dilu, nde nunɗoton, bayna nisa'i, hakkunde sonna ɓen, walaw harastum, hay etiɗon, hay rerɗuɗon. Wi'uɗen non nunɗal ngal ɗo ko giggol ngol e ko yowondiri e muɗum, kon golle ɓernde nden. Fala tamilu, awa non wota on ooño kullal mayli hattirde e ooñagol. Fatadharuha, ha waɗon on sonnaajo ɗon kal mu'allaqati wa wengiɗo. Wa in tuslihu, si woni non on moƴƴini wondigal ngal, wa tattaqu, on huli Allah, fa inna Allaha, haray tabiti wondema Allah, kana, o laatike, ghafuran, ko yaafotoɗo, rahiman, ko yurmeteɗo. Wa in yatafarraqa, si woni non ɓe serti, yughnillahu, Allah on alɗinay kullan kala maɓɓe min sa'atihi, e yaajande makko nden. Wa kana Allahu, Allah on laatike wasi'an, ko o yaajuɗo ɓural, hakiman, ko o ñeeñuɗo. Walillahi, ko Allah jeyi, ma fi samawati, dendanangal ko woni ka kammuli, wa ma fil ardi, e ko woni ka leydi. Wa laqad wassayna, gomɗi men wasinoke, alladhina ɓen, utul kitaba, okkaɓe deftere, min qablikum, ko atti on, wa iyyakum, e onon ɗo, an ittaqullaha, wondema hule Allah. Wa in takfuru, si woni on yeddi, on salike, fa inna lillahi, ande ɗo tabiti wondema ko Allah jeyi, ma fi samawati, dendanangal kon ka kammuli, wa ma fil ardi, ka leydi. Wa kana Allahu, Allah on laatike ghaniyan, ko o galo, hamidan, ko o yettaɗo, ko o yettowo. Walillahi, ko Allah jeyi, ma fi samawati, dendanangal ko woni kon ka kammuli, wa ma fil ardi, ka leydi. Wa kafa billahi, Allah on yoni wakilan hoolorteɗo. In yasha, si woni o yiɗi, yudhibkum, o ittay on, o naɓay on. Ayyuhan nasu, onon yo yimɓe, wa ya'ti bi akharina, o adda woɓɓe goo. Wa kana Allahu, Allah on laatike ala dhalika, e hoore ɗum, e waɗugol ɗum, qadiran, ko o hattanɗo, ko o waawuɗo. Man kana yuridu thawaba dunya, kala wo on laatiɗo hino faala njoddi aduna ndin, fa inda Allahi, awa ɗo hino ka Allah, thawabu dunya, njoddi aduna ndin, wal akhirati, e laakhara on, wa kana Allahu, Allah on laatike sami'an, ko nanowo, basiran, ko rentuɗo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.